njeslaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takusana yoni to nanka fm yelo fm kidira fm capital gambi fm ko on waktu yoni hato radio tata cheikh mulula foti yitala kame radio pinala nyoro hato halirde jabiga energia en gardini kabaruuji men to leydi senegal kawgela ngela cff fuddima hannde e ndera leydi ndi kala kene tolno e temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e jeegomo ujunere e ko fawi woni ko ƴamata guelɗon ha kawguela to leydi mauritani yidde gollorɗe privé kame public kala laamu ngu ko wadda junngo e fanu ngam ruttade e ndema yaltinde leydi ndi ko fati e bangge caɗele to leydi mali seppoji mawɗi hanki juɓɓinama to bankasa jeyi sababu ko wullitade ɗiɗo henna wargoji baɗɗi toon kene tolno e temedere capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo e ndega ñalɗi jawtude ɗi ɓe kollitiɓe erinoma laamu ngu ko fati bangge ɓen joguitiɓe armé ji haydara ala ko mbanno hena to leydi guinée conakry wonande g50 winne heebo gaam yuɓɓinde seppoji mum ñalawma janggo hoorejo jaagoɗe ɗi ndi erima ko fati bangge kaldigal leydi ndi ko wiyete dialogue national to leydi côte d'ivoire to ɓooli garnoɗi toon ñalawma hanki o dañi sababu yoɓade pittali kene wona yimɓe joyo capanɗe jeetato e ko fawi neɗɗo dañi hena tanaji musɗi to leydi burkina hoorejo leydi ndi dañi joɗoɗade e gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni mara christia kabre gaam kaldigal ko fati bangge caɗele leydi ndi kabaruuji mena manaen ha to erde congo cameroun ersia maroc ma en jaa ha to joolam jaɓeri to afghanistan kene tolno e ujunere neɗɗo wasi fittandu mum jamma beɗoɗo gaam yerɓere leydi musidɓe ɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagui lekki ki ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkore di nooro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala efe a wulla ndiyamma haa wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiak joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴamma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tonggoɗe jokkodira e joomin beele mba hebde gorel teya Mamadou Ngaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boynias to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis de Amérique gonda Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen cafroɗen gorel teya ayoro mi dañi bela mi hilnana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela
Docteur Djibiso, witti yanke, safri yanke, mojo mirado, roki selinde, osaha mongondena. Docteur Djibiso, enandina dendangal bandirabe kala, omo taweto nokshota, la morgoli di Mauritani, to legal bitengal sizem, wadani Carrefour, Buddha. Sari hadon matodon jama keso sa jaggi on bedda galle gadido dewdo hen matodon etage giribulo matodon tableau mawdoni winda docteur Djibiso grand guérisseur international docteur Kidira nganda yettima docteur Djibiso en safa nyaw bité de fibron kis nem prostate sepsis hernie asma estoma do jiddumingo koyde musoje koyde musoje keccheje musoje neddo jaado ha jogi nyaw e reedum ha heewi kala hende docteur Djibiso en safa hala ba ha njira yitere mada Saidi hebt docteur Djibiso tawite to leydi Mauritani batta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 musibe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djibiso Keɗto de kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe tedduɓe njeslaare nogas e ɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti Kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdllaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydu Abuba son jehi to YouTube on tappi Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ma on jiitoon jaayde mon ne waɗi tengade so on mbaɗi abonné kala ko mbawɗon heɓde buuɗal yurmeende foyre ngendi kabaruuji ɗemngal pulaar jolngo miijoji jorngo miijoji kame jewte goɗɗe kala sira annabi o sallallahu alayhi wa sallam kono ne kadi tafsir qur'anil karim e jewte goɗɗe kala foyre ngendi walla kadi mbiyen danki yontaɓe e jewte men jahoje Weltaare ɓiɓɓe fulɓe kala ma on mbaw heɓde toon mbawon moftude toon mbawon kadi moftane toon e kala saha son jeehi to lowre mon YouTube Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ma on mbaw ruttade hen kadi jeeɓon kettoɗon kala hen ko jiɗɗon kabaruuji men e ɗemngal pulaar kawgel fuɗɗima e nder leydi Sénégal ko faate bange CFE e nder leydi ndi kala hannde o subaka mo gonɗen balɗe ɗiɗi woni alarba hannde e alhamisa janngo koɓe tolnotoɓe e temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayi e jeegomo ujunere pawɗo temedde tati capanɗe jeenayi e joyo suka kono kadi hen temedere capanɗe jeegomo e joyo ujunere ko sukaɓe rewɓe ɗum noon e ndera leydi Sénégal kono kadi teskama woni diwanuji leydi ndi woni hen sukaɓe keɓani taw wadde gam leltugol ko fate bangue yoga e gueɗe woni hen kadi ngala kayitaji woni hen oɗo saaha keɓaki to bangue ɗereji jibinande walla ko fate bangue ɗiɗon fannuji kala siftinde on wonande oɗo hen diplôme moɓe ɗaɓɓato ko fate bangue entre 6ème iwde CM2 faade 6ème woni hen kadi ko certificat ɗum ɗo kala noon eɗen duwanoɓe kamɓe kala nde jomiraɗo newnantoɓe ɓe daña koɓe jiiɗi ko taw kadi ene rewa e laawol fitina hanki waɗi to ikkad woni université sehanta diop ɗum ko caggal nde Ousmane Sonko erino wi Ñalawma hannde o so yeehi tan ha nange muti kala tan ɗo ɓiɗɗo Sénégal najo woni ha tenti noon on jeeyaɗo e yewi askan wi yo hoccu booliyel mum walla omboode mum hoccu kuddu mum ene honga ɗo ñamannoɗo ɗum noon eɗen gandi fuɗɗima to université guila ñande o haali ɗum nde hanki noon sanga 20h wonɓen étudiaji yinnoɓe waddi ɗum woni hen kolliti kañumen jiiɗa ɗum addi pelɓodiral no fotiri kala eɗen gandi ɗo gueɗe kala ko addude fitinaji nawadullah sah sallam no wonko haali e umminde e fitina
ko faati bange ñaawore woni decce faala sardi yanke kame mam jara faama kame sardi yanke dirtinama ha nogase jeedi ndu lewru ko hande be ponno ñaawede jeyata sababu non ko yibbinde be seppoji ñande sappo e jeedi ndu da henna lewru ko be jeynobe e wiide be ceppata kambe non be nanganoma be mbalino jammaji mabbe gadiidi to kaso hande wonno ñaawore mabbe ko non ñaawo holliti sal audience ndu be poti ñaawede do salo wawa nawde kene tolno e capanɗe jeetato e nayo neɗɗo ɗum noon jeyi sababu dirtinede oɗona audience ɓe duttitima a ton to kaso a joni keddoɗen koye leydi sénégal garten ko faati bangge cellal ɓalli fds wondude sas sat kadi e wonde pelle goɗɗe sandikaji kolliti ma natan hofgo juuɗe balɗe tati kamɓe goni tambiɓe cellal hayso tawi woni woni hen kañumene natanani gon hofgo ngo non fuɗɗi ko hande e janggo e ɓawo janggo kala ɗum ko caggal jonde mabɓe ñande alet jewtuɗo hennoɓe kolliti ha hande koɓe mbeɗi junggo mabɓe faade laamu ngu suwataw wadde ɗum teni kadi ɓe keɓani ko ene deña hen ɓalli mabɓe walla ni a ɓerɗe mabɓe ɓe kolliti noon so tawi ɓe kofi ɗo henna ha aljuma paaɗo so ala ko gasi ñande nogas jeenayyi fayenma capantati ɓe pellita jippade e boli gam a seppude guy marie sagna eɗen gandi ko jeyaɗoye frappe france dégage kañumne jagganoma ñande ɗiɗon a seppoji dañi walde jamumum gadiɗomo kaso ko wona ɗum ko noon yaadiɓe frappe hanki e nder haalande mabɓe ɓe kolliti yiddeɓe ko nde o ɗaccite so tawi o ɗaccitaka kamɓene koɓe jeyteɓe e seppoji nogase jeenayyi ɗi yeewi askan wi a noddi ɓiɓɓe leydi sénégal to italy sénégal naɓe ɗiɗo sukkaɓe mbasi pittali men taw koye yoolayru ɗum noon hen goto wiyete ko fallu goɗɗo wiyete ko sirin basiru bap kamɓe noon hen goto yarano koye duuɓi sappo e nayya goɗɗo koye duuɓi sappo e jeetati to nokkubireɗo biyave noon e taw koye plage tokos nokkubireɗo fagare ko toon ɓe mbasi pittali mabɓe kamɓe ɓe jaduno koye sehilaɓe mabɓe gam nguleyeki teskede ɓuftoyade ɓalli mabɓe hawri kay ɓe joolima a toon eɗen mbiya tan a jinnamaɓe donima ɗumen nde jomiraɗo yurmottoɓe yafoɓe mo helli fako nde jomiraɗo a lomtintaɓe waɗanaɓe nde saari to aljanna illiyina haalde fitina wona hunde moƴƴude ɗum hefti jeeyowo goto to jeere touba biteɗo abdou fala ñande sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru o waɗino vidéo goto gam vidéo omo eeri fitina omo eeri duppugol leydi ndi omo eeri hen gueɗe kewɗe on vidéo noon yeehi ha nate juuɗe dadiɓe taweteɓe to touba mbawi wadde hen loskoji ha mbimo teeɓ oɗo ñalawma omo tawe dakar ɓoyetta ma o yaaha toon to tribunal mo dakaru teskama ɗeɗo henna balɗe jewtuɗɗe biftogol sukkaɓe ene jari wattude haqqille no fewi to pikin ko vidéo goto caméra surveillance hollira tumede debbo murniɗo no kom ibadu ni naate galle ƴettiɗon cukalel jarowel e hitande feccere saabu eɗen gandi sénégal yimɓeɓe ko yimɓe yeebiɓe sukkaɓe aɗiɗo cukalel tokosel ne yaahay bedda kañum tan goto walla nele boutique walla tan reway yummum taw yummo o hay yeccitade yeccittako guel ni ko gueɗe teskaɗe no fewi ha tenti noon e laamorgo leydi sénégal kanko guel cukalel nottortoguel aadde jarowel e hitande feccere ha hande yiitaka taw kadi ganda guel wondino koye mammaggel ɗonde mamiraɗo ya no fewnude kafe mum arti yiyani guela goɗɗo kadi mo yiyaka guila ñande asende ko ɓi Khady Diallo kanko on biteɗo Abdllaahi Aziz Fall cukalel jarowel e duuɓi jeenayya guila ñande aset sanga 21h ha yettiɗo yummum fawani mum guite o holliti noon kanko yummo omo ñagui ballal ha tenti gari police udiri hen loskoji jaaɗɗi no fewi beele kadi wawde fawde juuɗe mum e waɗɓe ngal ɗon a baɗɗala seppo nogase jeenayyi nduɗo henna lewru yana mar kañumne hanke nder haalande mum holliti koko jolata e dingiral seppoji so tawi ɗin seppoji godi wadde ñandi nogase jeenayyi nduɗo henna lewru oɗo henna gorko wiyete ko ousmane an galle yi aduna ko hitande 1996 e capanɗe jeegom e jeegoma to guine konakiri kono kadi wo nanga koto leydi sénégal nokkubileɗo karan ko kerol hakkunde leydi sénégal kame gambi
kanko non won nangira ko erango taw ken ganda ko ben dadibe jokkondirbe windernde woni entrepreneur ciagal ndewo itti copreje jondi no fiewi der societe goto mo golatono ton to Rwanda ken tolno e millionaji didi copreje dollar ma woni milliard paudo e copreje France CFA de sa o mo tawi juude dikto Dakar ngam fadde nyaware mako sirtindona o de sa kala mo woppani ittude khalisaji wala tan fiide kuwoji e leydele janane awawata dadde hande sabu hande leydele kala ko jokkondiri to bange wonande den ka e kisal ha tenti non to bange a police santage e den gandi hande o ko dum hewnde hewnde dum jeyi sababe de sukkabe worbe njoyo biya tep abe tawe to kasso mo Dakar bara job commerce mo dubi no gase joyi Daouda Chama mécanicien moto jaro dubi chapan tete tatin woni Abdul Joba kanyumne ko tapize jaro dubi chapan tete jetati Cheikh Tala kanyumne ko bala julabel woni julabalabel Mars Ambila kanyumne ko jaro dubi sapoy jetati kambe kala abe tawe e juude wonande jey sababu non ko ciagal MF Jobo ko suka debbo jaaro dubi sapoy jeegom nde be mbadi habe kebi film mum woni tan a woni terde mum taw ko inatal wala video be battindi wadde dum santas arani tan min badat publier e der WhatsApp ngel hankari ni huli watti nota debbe e kala saha be batti wadde mum gele ciofde de njodani wiide himbe tan yobe ndento ɗiɗo hen téléphone aji ha tenti neldude natude pewani so tawno neɗɗo won secret mo heɓata e ma gontata ko korɗo makko daña hen caɗele mawɗe no fewi walla gonta maccuɗo makko walla ni e gonta nagge makko e kala saha mo ɓira e ma ko ñaami taw koye mbaadi santas ɗum jeeyi sababu jiya hande wargoji kewɗi baɗoji ko jeeyi sababu ko fate bangge oɗo hen a fannu jeeheten ko aton to jiguen soor taw yen ton musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdllaahi Saar kabaruuji garanɗen ɗo e nder jiga soor eɗen gandi oɗo Samsedine Aydara o ardiɗo ɗo imameɓe ɗo e jiga soor o habri o wi ñande aljuma garo kamɓe fo yoɓe mbar hubba mabɓe ha feere jam leydi ndi ɓe ñaago Allah yo Allah artir jam e leydi ndi jam noon jogi ɗum hande e leydi he caggal Allah o wi woni koye junngo Macky Sall o yeɓe ewno Macky Sall noon yo waw noddude kamɓe opposant ji lulndiɓe ɓe fo ɓe jooɗoto e taabal ɓe njewta jam arta e leydi ndi o wawa pusde élection o ha dumunnaji garuji ene wayno jirimor kamɓe de ɓe kaali ko hafeere leydi mabɓe ina wayno leydi ndi dey woni ko e ñaameede ɓe gullitima noon gouvernement o ɓe gullitima dennangal yimɓe ɓe autorisation ŋaji ɓe e jogiiɓe alhaaliji leyɗele goto fof yo ar walla ɓe e leydi mabɓe nana ñaame ha laaɓa nana yeeye e dow meere so en jawti ɗon Bocara Diatta oɗo woni ko Bindiona o wi suka baraɗo Bindiona o ɗum noon eɓe purti pelente yo pelente o kadi utus o yo laaɓ taw wona ina ooñi wona hunde baɗɗo o wanɓe ɓe jagge ndewne e laawol ko ɓuri yawde e yaccade Weltaare TV musidɗo mon Ahmed Isaga Keɓe gorko mo botto jokkodirde e Zig FM e Weltaare TV Sar Abdllaahi Saar yallo koye walde jaam Amadou Ishaga Keɓe sen gewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie yidde gouvernement leydi ndi ko jellidde ndema timmoka jeyi sababu jonde ɗowi nden jonde ko hoorejo jagorɗo e leydi ndi woni Mohamed Wolde Bilal Mashoud taw kadi nden jonde ko hakkunde gollorɗe privé kam ene wondi e gollorɗe public kala kene tolno e capanɗe nayyi entreprise woni oɗo saha fandare mabɓe ko yidde wurtinde ndema e ndeha leydi Mauritanie kala ndema maaro gawri e gueɗe goɗɗe kala ha tenti noon ligumaji kami fruitji oɗo saha mo gonen Mauritanie yiɗi ƴettude ko mbaadi sifa Maroc ngam yidde wattude remde ko wiyete fruit kami lugum beele kadi ko iwata caggal leydi mum kala oɗo saha ene wawa remede e ndeha leydi ndi taw kadi toppite kañumne
ene wawa timminde sarɗiyeji leydi mum to bange ndema ha kan ndema ngarɗa ha watta yaltude a leydi mum a Mauritanie jagordo jagordo ngaynaka mo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuldu siwdata sifodiri hakkunde mo biyeteɗo Anthony taw kadi ganduɗa ko nelaɗo loni te sifande noon mande yetto kene tolno e millionaji nayyi copreje dollars américaine ɗum noon faati koye gaynaka leydi Mauritanie gam wallidde ɓen aynoɓe guilay jamde ha e gurdam ɗen dabeje safara ɗen dabeje e moƴƴitinde yogay fermaji guilay diƴƴe ha e ñamde e gueɗe jaduɗe hen kala wahlude yogay kosameje wattude ɗum gueɗe kewɗe no fewi holliti noon ma dañ wallude e naftude yoga ɓen aynaɓe taw ko hettuɓe oɗon a fanno catal jagorɗe tambiɗe ko fati bangue gueɗe oɗo saaha so tawi wonko kewi wona hunde moƴƴere no fewi beele ɓe mbawa darade hen darde tinde ha hande ɓe jokki battuji mabɓe gam yurnitade ko fati bangue caɗele baɗɗe ndeka leydi ndi caggal balɗe ɗiɗi toɓoji jippiɗe ndeka leydi ndi ko wayno axus ko nonne kadi ko wayno waɗan ha fayin ma leydi ndi kala e nokkuji kala ko wayno de barrage toon to jiguini kame lawol e nder commune mo ganki kame yoga e guese joliɗe e nder diwan e nder diwan gorgole hoore mum ha tenti kadi yogay booli taƴƴi kala ɗum noon ko yurnitade ɓe kolliti neɗɗo goto wasi en fittano on noon ko joliɗo taw kadi ganduɗa yooli koye ɗiɗo hen a toɓoli ɓe kolliti laamu ngu ƴetti peeje mawɗe gam wawde dartade ɗeɗo hen gueɗe haaɗe gueɗe natta wadde e nder a leydi nde caggal gouvernement leydi Mauritanie caggal gonandi mutande holliti ko fati bangue jafoɗon so tawi en garten koye hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuldu Cheikh Al-Ghazouani mawɗo leydi ndi tawetenoɗo toon to Bruxelles laamorgo leydi Belgique holliti ñande wonan tan jonde wattude sappo e jeɗiɓe joyi ɓire jonde hakkunde union européenne kam e ɓeena ɓe gollodirta ko fati bangue entreprise aji kam e leyɗele goɗɗe kala mawɗo leydi Mauritanie hocci toon konngol nde suuti konngol o holliti leydi Mauritanie ko leydi kewdi jaam kadi ko leydi jaam kadi ko leydi wawdi cehilagal so tawi ɓe piɓodiri e leydi gondi cehilagal ɓe ɗaccata firti tan koɓe sehilaɓe union européenne taw kadi ko cehilagal timmugal ɗum noon ko leydi beldi liggade ko leydi joguidi ko ene ligge firti tan so tawi kay woni nandiral waɗi ko wonno ko hakkunde cifande leydi Mauritanie kame union européenne ha hande ne ɗofta Mauritanie ene ɗofti ko leydi mbawdi ngal cehilagal kadi golle kadi leydi ndi ko leydi beldi gollade ha hande ɓe berti juuɗe mabɓe wonande joom en entreprise aji tawiteɓe union européenne nde mbawata wadde golle mumen e nder leydi Mauritanie caggal nde gouvernement Mauritanie e battu jagorde jawtuɗo siifi ɗoftade cehilagal e cifande nandiral gueɗe dendade hakkunde leydi mum kame leydi Espagne ko nonne kadi leydi Espagne kañumne hanke battu mum holliti ma siif nden sifande gam ɗoftade gueɗe dendade kame cehilagal hakkunde leyɗel ɗiɗe ha ɓuura wawde yuɓɓude heblo balɗe tati woni jayidi yankoɓe ɓe leydi Mauritanie wi al akhbar gardiɗo habba woni el husseinu Wuldu Meddu holliti gon heblo koko fati bangue numérique nde tawno hande o jayidenke kala ne foti heblede nder ndiɗon mbaadi nde tawno heptinede wonande so tawi woni a woni jayidenke a wawani oɗon fannu ma gueɗe kewɗe dañ ko tardinma to Mauritanie keddoɗen ha joni gartoɗen koye société mineur mo leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe dartini gasiri mabɓe boyli e nder nokkuji ɗiɓe gasata ɗi gam teskede leydi ndi ne yaafi caggal toɓoli a jippino toon gam jogade ndenka e kisal wonande ɓen gollotoɓe e ngal ɗon gollorgal jagorɗo Mauritanie jangde towde Mohamed El Amine Wuldu Abi waɗi jonde mum hakkunde mum e ambassadeur mo leydi Yemen woni Salem Saleh woni Salem Saleh Al Arada ɓe dañi jodorade gam yewtidde ko fati bangue jangde towde hakkunde leyɗel ɗiɗe woni hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Yemen sete towɗo giwɗo to koweta
yettimata nokshata ɓen noon ko yurnitade ko fate ɓenge financement naye ɓiijo taw koye ndiyam caggal sifande sifanode fodde diƴƴe to maayo ngo Sénégal nawde to kiifa e nder nokkuji ɗi kala beele leydi Mauritanie seeraɗi ɗom ka nden sifande noon sifanoma ha ganduɗa booñ ko weɗa hollitino yaltini ken abboye capanɗe jeegom e jeegom million ma won million ngaji nogas ko prédje dinar taw ganduɗa ko kowet nden sifande kala so rendi hakkude booñ mo Arabie Saoudite ɗum noon ko jeeɗiɗi lewru mars taw kadi iwata koye ligue arabe ma abboyo temedde tati sappo e jeeɗiɗi million ko prédje dollar ngam yaltinde Mauritanie e ɗom ka ha wawa dañde ndiyam a timmuɗama sete timmuɗo kañum ne iwi ko toon to Emirat taw koye ballal joom suudu mawɗo leydi Mauritanie ɗum noon maɓe tolno capanɗe nayo e jeegomo spécialiste to bangue a médecin kamɓe noon ɓe gari ko faabade kene tolno e temedere suka binditaɗo e liste kene tolno e balɗe tati to centre national de cardiologie ngam faabade ɓen joguiɓe caɗele ɓerɗe ha joomumen mbawa safrede taw kadi ko ɗo e balɗe tati sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali to leydi Mali jango wannogo to jala sugo ha ganduɗa kene tolno temedere e capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen hanki noon finoɓe sehl komo bankas mbaɗi seppo manggo no fewi koɓe ujunnaje ujunnaje yaltuɓe ngam waytade caɗele nden ka ekkisal wargoji e biftede ƴiiƴe meje rufede galleji helede pop oɗo sahani hena ɓe erima laamu leydi ndi nde ɓurata wawde tambade nden ka ekkisal mabɓe kono kadi ɓe kolliti ɗiɗo dumunnaji kala ɓe ero laamu ngu kamɓe noon ɓe goni koye kaya mbeyam musɗo caggal e kala saha joguitiɓe armé ji ne jillo toon teni kadi ɓen kollitino ma mbaɗi mabɓe gueɗe cofɗe no fewi guila tan ngal ɗo baɗal suwani waɗede ko wona ɗum konoon jagorɗe nayyi jeehi toon to jala sogo jillo yima toon ngam nawde ballal e duwaw yettinde duwaw ɓiɓɓe leydi ndi kala ene ɗowi noon oɗon sete jagorɗe colonel Ismaila Wague ngam muñidde ɓen finoɓe toona Ñalawma hanki o hoore joleydi Mali colonel Asimi Goyta tawtorama natgol cour supréme e joƴƴinde ɓen ɓen heednoɓe wonande nduɗon suudu e tawtorede hoorejo jagorɗe leydi ndi kamen wonde jagorɗo ñawoje leydi ndi kamen wondi e woɓɓe tawtoraɓe to bangue magistrature taw kadi ganduɗa joƴƴina toon ko Fatuma Tahira ne wonde Moussa Jara kame Mamadou Lamine Koulibaly e woɗɓe ɗum noon ɓe gondi e yesso colonel Asimi Goyta maɓe jogo sirlu leydi ndi kono kadi maɓe jokku golle mabɓe taw kadi golle ɗe wonaɓe janfo ɗum no luwa holliri ni ko luwa tan woni koɓe mbaɗata wona aɓe mbaɗa hen goɗɗum e yesso colonel Asimi Goyta finoɓe e nder leydi ndi ha tindi noon finoɓe to kuri ne tawi nder Cellal ka moyemo e yoroso kamɓene ɓe kolliri kolhuli mabɓe caɗele ɓe kolliri kala yontere arde aɓe biftane daabeje guila e wuyɓe so wona pittali mabɓe tan ko daabeje mabɓe ko ɓuuri hewde o saa koɓe teski ko guyi ka nayyi kamɓene ɓe erima laamu ngu nde ɓeydantaɓe nden ka e kisala leydi France yonnani hay seeɗa ko fate bangue wargoji baɗɗi toon to jala subo ha ganduɗa kene tolno e temedere e capanɗe tato e ɗiɗo fittandu heddi hen ɗon ɗo koninkoɓe leydi France goni e yaltude leydi Mali ngam ngakkugol nandiral guila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ha yettiɗo hen hakkunde laamu leydi France kami laamu transition ngu leydi a Mali Moussa Faki Mahamada kan woni président de la commission de union africaine kañumne ɓattake mum windi faade Mali ngam yettinde duwaw e wasde yonnude nguɗo henna jango wango toon to banje gara ha yoɓi pittali temedere capantato e ɗiɗo neɗɗo ko nonne kadi loni e hoore mum holliti ma ɗoftodiri e laamu leydi Mali ha nden ka e kisal ɓuura teskede e nder a leydi ndi sen gewi to leydi Mali paɗen koto guine conakry to guine conakry seppo nogase tati FNDC ne tuumi FNDC ene tuumi wonande koninkoɓe leydi ndi oɗo saha jaltini haaliss jonɗo no fewi ngam sottude woni sukaɓe woto mbasde tawtorede Ñalawma jango seppogoɓe kadi ngam dogde ngon seppo woto wadde fitinaji walla ƴiiƴiji wi biyeteɗo Oumar Silla ɓuɗandede fonñinke a mangi
mo ganduɗa kam woni gumminɗo ɗiɗona seppoji wo holliti ko FNDC woni caggal ɗeɗona gueɗe kala ko wona ɗum ko hoorejo jagode leydi ko leydi ndi erima dialogue national gonnoɗo e waɗede yo ummitine ɓuuri yawde caggal wonande G58 hollitino taw tortake on dialogue ɗum ko caggal wonande nde laamu leydi ndi laawɗini ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗaɗe ɓe CNT taw kadi ganduɗa koko laawɗini wonande oɗo hen colonel Mamadi Doumbouya ma jeeɗo e jappere nde duuɓi tati taw sumgoji mbaɗa kamɓe noon ɓe koliti ko hay loppet ɓe ngala hen zéro coré hen ene tawe nder leydi ndi refusé ji jeyaɓe to leydi Côte d'Ivoire guila den lan 2000 woni hitande ujunnaje ɗiɗi fitinaji garnoji toon to Côte d'Ivoire ha ɓen dogui moltoyi to camp refusé ji gonnoɗo nokkubireɗo kutakana noon ne tawe e nder ma centre ɓen noon hewɓe hen puɗɗima hoodde ñalɗi jewtuɗi kene wona temedere e capanɗe jeetato mbaɗama e bisuji aɓe belti koɓe kowatata to leydi mabɓe Côte d'Ivoire kono noon kam kala jibinanoɓe ɗon dañi duuɓi nogasa hanti han kadini ala ko gandi so wona leydi guine ɗo tan e capan tati nduɗo hen lewru yidde loni tambiɓe ko fati banggue hachr to banggue refusé ji ko ndeɓe kotata leydi mabɓe hanti jaam arti toona sen ndiwi to leydi guine koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire nogasi goo nduɗo hen lewru to ɓooli kewɗi jippim toon ñalawma hanke o to Abidjan ganduɗa limore wonno ko sukaɓe nayo joni wonti ko jeeyo mbasi en pittal men caggal nde galleji nanni diƴƴe ha kewi kame boli ha e nokkuji goɗɗi kala kene tolno e capanɗe jeetato e tato neɗɗo dañi hen victime capanɗe jeeɗo en jeeɗiɗo mbawi faɓede neɗɗo goto ne tampi saaha koma wallite e fofandu caggal doggol wonande biteɗo tambedu Mohamed Senego fawon tan franco sénégalaise mo ganduɗa nanganoɗo guila tan hitande ujunaji ɗi sappo e jeetati taƴana to Abidjan lelo duuɓi sappo e kaso caggal wadde ɗum trafic ko fati ɓenge drog on denannoɗo ɗon kaso gonnoɗo directeur ittama e golle muɗuma to Burkina Faso liyetina colonel Paul Harry Sawandogo Dambi Ba joɗodima hanki o e gonnoɗo hoore joli ndi woni rok mars christia kabre ene wondi kadi biyeɗo jean baptiste wudorogo ɓe dañi joɗodade kamɓe kala to galle laamorgo to gam yurnitade caɗele leydi ndi e kaldigal to banggue ndenka e kisal gam teskeɗoɗo saaha janguji ɗi ene kewi e ndeha leydi ndi rd congo goski patrice mbumba yettima to leydi congo ñalawma hande o ɓe kolliti noon ɗo tan e balɗe sappo maɓe jirlin goskiki kala e ndeha leydi ndi kala ɗum noon ko waddemo hommage a leydi ndi kala siftinde on kanko patrice lumba gonnoɗo hoore jagode leydi ndi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho duuɓi capanɗe jeegom e goho ko wasi fittan makko woni koɓe mbarimo wonno ko sappo e jeeɗiɗi janvier guelnde noon ƴiye makko moftano ko toona to belgique caggal ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko nenne kadi ne gullito jiɗi ko yo ƴiyeɗe gartira e nder leydi congo hande noon waɗama e lana ndiwawa yettima to kinsasa to leydi cameroun ko ɗiɗo waɗoɓe trafic ko fati banggue ƴiye maayɓe e nder région mo adamowa kañumen nanga hanki tanangoɓe ko gendarmerie e nder adamowa ɗum noon caggal nde teska e kala saaha guenale ɗene gubbite ƴiye maayɓe ne guitte toon taw noon woni ƴiye ene ceeri ha maayi ɓe nawat ɓe jeeyiya ɗum hen goto ko duuɓi capantati e tati goɗɗo ko duuɓi capanɗe tati e jeenayyi ɓe jeeyanno ɗum ko sappo e joyi million oɗo saaha kamɓe kala ɓe jeeyeto ɗum ko toon to kaso sen giwi to leydi cameroun koto maroc jillu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi israila woni chaketa kande yettima hankito raba hakkunde makko e nando makko Abdullah Wafi o dañi kadi joɗoɗade e nasiera borita woni jagol hakkude leyɗele nden sifande to raba ko nandiral wonde maroc naɓe ne mbawi wattude gollade toon to israila to banggue mahadi kame to banggue safara kala kon ɗum lawɗinte ko lewru fandu so jomiraɗo haji semgi wi jeyeten koto jolam jaɓeri to afghanistan kotana musɗo waɗi toona ñalawma hanki o jamma hanki o ko leydi yerɓi toona ha ganduɗa kene tolno e ujunere neɗɗo wasi fittandu mum temedde jeegomo neɗɗo ne tampina fewi ne tawe e cuuɗi safara to russie
holliti yoɓima kena abbo e capanɗe joyi généraux taw ko ukrainajo ɗum noon ɓe beddi on missile koye nder maayo batto mabɓe maayo ɓalewo taw ɓe beddi ɗum koye base wonande koñinkoɓe ukraine en wi noon ko laamu leydi russie to sri lanka gouvernement mum hanki wooti caggal oɗo saaha kris heege e caɗele taweteɗe leydi ndi oɗo saaha suka debbo jaara duuɓi nogas e goho ene wawi wattude ɗannade to arabie saoudite nden wonno tan ko duuɓi nogas e joyyi saala ɗum a ɗannotako kono caggal heege e caɗele ɓe gooti hanki sukaɓe rewɓe duuɓi nogas e goho ene wawi wattude ɗannade to iran ha hannde pende mora sa waɗi tan kene warma mbarteɗa ne jokki e ndera leydi ndi wiide ɓen fedde darniɓe hagge innamade hittande 2020 kene tolnoye temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo neɗɗo mbarama taw kadi ganduɗa ko hittande 2021 3 woni ko wara ndeɗo hitande gonɗen yimɓe temedere puɗɗima warede hen ɗum noon ko waɗɓe gueɗe ɗe saria ene wara ɗumen e ndera leydi ndi to turki wonande jillu mohammed ben salma presse héritier mo arabie saoudite yettima subaka hande o to turki ɗum noon ko duuɓi nayyi caggal tekkere nde luuɓanno ɗum ko caggal nde tuuma wonande arabie saoudite kan wonno caggal mayde kasungi journaliste mo al jazira wadde toon hawlaji mawɗi no fewi ɗum noon ko fewnidde cehilagal hakkunde leyɗele ɗiɗiɗe laamu leydi qatar hankiɓe lawɗini dossier mabɓe wonande ko fati banggue coupe du monde jogorɗo fettude e ndera leydi mabɓe 21 novembre ha fayenma 18 décembre e nder ndeɗo henna hittande aɓe jertina ɓe jiiɗa yiide toon kala kene wiye debati gorkati foti noon ka debbo basiɗo e golɗon leñol walla ka gorko jeeyaɗo e gol leñol walla ni ka garɗo toon a ardani e joom suudu ma aɗa yiɗi wadde toon bonande sa jaggama ko duuɓi jeeɗiɗi e kaso musidɓe teddumi ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi en kikiɗe hannde o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon sar Abdllaahi Saar kettkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.